Bisimilla mon e Ayaawo Fulfulde. Ndendoori TV ko Abbas Malal Abbas. Goomu ngootaagu Ibrahima Kane Katante Leñol. On njaaraama. Haa hannde ko banndiraaɓe sehilaaɓe men Neerenaaɓe, e Jannjoolinaaɓe, e Daabiyanaaɓe. E Feeralanaaɓe. Ndongo albarka. Haa hannde ɓeen min njooɗii ɗo jooni, amin mbaynondira. E Kundelnaaɓe. E Jaabanaaɓe. E Daaranaaɓe. E Njumnaaɓe. Haa hannde yewtan giɗo mon, sehil mon, ñeeño mon, biyeteeɗo Demba Hamme Gise. E taweede Malick Paté Sow to Njum. E taweede Mamoudou Soma Dia. Seydi Dia. Mawɗo Ibrahima wi waɗi ɗo 1000 mbuɗu, mbiyama albarka ma. Min jewtat ɗo yewtere ko Alhaji Umar Saydu, hare makko joyɓere hakkunde makko e Masina. Ɓe kaɓi ko kareeli jeetati. Nde Sayku Umar yalti aduna, Amadou Mamadou yalti aduna. Jawanɗo biyeteeɗo Hamma Samfulde pernooɗo Masina ari wondini Sayku Umar o. O hamno koye jawanɗo biyeteeɗo Kawɗo Bukari Alƙaali. Ɓe kaali geɗe tati noon mbi renndini ɓe. Walla geɗe nayi fof kaalaama, ɗe fof gootel en fof ne renndina worɓe noon. Ɓe mbi ko Hamma Samfulde. Kawɗo Bukari Alƙaali seeri debbo Mouhammad Samfulde ƴetti debbo, ɓe mbi ɗo renndini ɓe. So wonaa ɗum, ɓe mbi Hamma Samfulde yeytiima puccu, haalda haa jawdi jofta, Kawɗo Bukari Alƙaali taƴi puccu ngu o soodi. Ɓe mbi alaa ko Kawɗo Bukari Alƙaali haɓɓunoo puccu muɗum. Buso Baali. Keysi Buso o waɗi ɗo 1000 mbiyama albarka. Hannde kadi yanti heen. Mi wiima heege naatini wuro Domburu Sori wuro gila Allah garu woni mbiya galle ulluno mi ɗacciri ndi ni Allah sibi nafata kam. Minen ko fomuru jogi ko min ɗacciri Allah no. Wonno mo tawɗa ñeeñ men mbiya kaari ko fomuru fof sa yehi jama tawata ko yellotoɓe ɓe mbiya ngal ɗo sakkotako. Wonno ko hokkete ko, ko sakkete ko fittaɗo yaltina waara albarka. Ɓe mbi alaa Kawɗo Bukari Alƙaali haɓɓu ndimaangu muɗum sawndi galle makko ene amna puccu ngu haa ɓesngu makko dari toon e dow dankeele ene yongo Kawɗo Bukari Alƙaali. Ɓe mbi ko ɗo renndini. Ɓe mbi alaa wonaa ɗoon kadi renndini ɓe, renndini ɓe kamɓe Hamdallahi ɓe ndenndino ɓe mbaɗi fedde. Ɓe mbi maanaa ɓe mbaɗa ñaam ñaamdigal sibi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiino kala rennduɓe aduna denndal sabi Allah ñande mal qiyamata so naati aljanna kañumen koddata. Kan. Albarka a wultaani noon. Mi wiima albarka seydi Kan. Aɗon nganndi kadi kono bee luutata ndamndi so Demba Hammi naatino wuro ngo ne yiilo ɓiɓɓe moƴƴuɓe naatat ɗo tan. Wonno so ɓanndu saliima geɗe tati saliima teddungal aduna. So ɓanndu saliima ngalu saliima teddungal aduna. So saliima laamu saliima teddungal aduna. Saliima gandal saliima teddungal aduna. Meere noon sellata yimɓe e lekki de. Ma laawol, ma ɓuuɓri, ma maana en ñaamde ne toon. Mi wiima kadi so ɗemngal rewi hakkunde peɗeeli geɗɗiɗi nebam walla suukara. Albarka noon. Khalid bun Walid ñaaginoma joomiraaɗo konnguɗi tati, joomiraaɗo hokki mo konnguɗi ɗiɗi. O wiya mo ñaagi joomiraaɗo kulɗo reedu serte kata. Mi goɗen ñaago. O wi so neɗɗo huɗi reedu gonɗinani Allah. O wiya mo ñaagi jontaaɗo yo maayde hurum mum, mbi waɗen ñaago, o wi so neɗɗo yontaama won belaaɗo won mettaaɗo. Albarka, yumma moƴƴo noon jibinta ɓiɗɗo moƴƴo. Yelli Malil Fande Laami Njaarem ɗum jogii gawlo makko wiye Ndaama Gosaas. O wi Ndaama Gosaas, o wi Ndaama, o wi 60 000 ƴeewanaami debbo moƴƴo ndesanaami ngadda. Ndaama Gosaas nawi 60 000 ɗe ñaami jooɗi lewru haa darti nguuri artaani. Sahaa fof Yelli Malil Faal wiya waaw, ana Ndaama Gosaas. Ɓe mbi Ndaama Gosaas, Yelli Malil Faal ne yiilo ma. O ari o yetti damar galle Yelli Malil Faal, wi mo Ndaama Gosaas, holto ngonnoɗaa? Barka ba. O wi gallam ngonnomi, mbele mi nulanooma rawane? O wi aha kay. O wi artini nulal ngal, o wi ko nulnoɗaami, o wi mi hokkinoma 60 000, mbimi ya ƴeewanam debbo moƴƴo ndesanami ngadda. O wi eyi. O wi a ƴeewi? O wi mi ñaami kaalis o, moƴƴuɓe ɓe nen ndesa, bonɓe ɓe ndiwɗi boobi ɗi mi annda jikku mumen. Barka. E oɗon jamaanu kanko maana ɓe mbi ɗeɗo geɗe tati ndennini jawanɓe ɓeɗo, walla ɗeɗo geɗe nayi. Ɗo woni Hamad Samfulde suuti toon, ari wondini Sayku Umar. O tawi Sayku Umar ko to wiyete Kaskeyi. En ngarino haa e hare maɓɓe joyoɓere no ɓe kaɓi kareeli nayi. Joyoɓere nde alkamisa cayawal kaaleten, maana alkamisa jenne kaaleten nden wolde hannde. Ñande ɓe kaɓi toggere siiku wolde maɓɓe nayoɓere nde. Walla ñaala. So. Pucci telle di koye hirkeeji, kala ngo maana ɗi kaɓɓitaaka nde jardi koye hirkeeji, kala mo aldaano e salligi. Ñande heen, ta maana julde ko ta mamuya, weendu hakke heewde ƴiiƴam. Alpha Ba Lobbo Bokar waɗi ñande heen geɗe nayi. O meeɗa, geɗe tati o meeɗa waɗde ɗe nguurndam makko so wonaa ñande heen. O meeɗa soytude waktu, o meeɗa juldude e salligi kecco, o meeɗa tamaade geɗe ɗe tati fof waɗe ñalawma e gooto. Hakke maayɓe heewde haa ɓernde Sayku Umar nde metti. O wi ha, konngol ngol Fuuta fof nani, funnaange maana Masina fof nani. O wi ngel cukalel mettini ɓerndam. Mi woondi, mi yiɗaano haɓde e makko. Njinnoomi ko min ñaawda sariya Allah, ko ɓii sariya, ko mi ɓii sariya. Ko sariya wi hakkunde amen fof waɗe. Ɓe ndarni wolde nde batte jamma ari. Kono Sayku Umar o jooɗi to, kamɓe ɓe njooɗi ga. Sayku Umar wi Farba, Farba, o wi naam, o wi hannde ko woni, o wi ko alarba, o wi janngo noon, o wi alkamisa, o wi ɓaawo janngo, o wi aljuma. O wi mi woondi aljuma mbo juura tiisubaar Hamdallahi. Amma Sampul dafti wi mo Sayku Umar, o wi naam, o wi ala. Neɗɗo ardata ko kollowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjat. O wi neɗɗo ardirta kollowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjatno. Taññimi bannda men ko mboɗo ara mboɗo wonda e ma. Mbele so haaju ma o feewa, haaju am o feewa, so haaju ma o feewaani, haaju am o feewata. Ɗum noon, hoto bonnu haaju ma, bonna haaju am. O wi ko ɗum woni? O wi ko aɗa janngi, ko Allah ñaaga jaɓi kam firtotaako. O wi mboɗo janngi, mboɗo goongɗini. O wi so tawi ɗum noon aɗa janngi ɗum, aɗa goongɗini, o wi, o wi Amadou mo Amadou, baam makko e maam makko ñaagiima Allah. Gorko fof mo haɓe nder Hamdallahi, kanko fof, kañum, kanko foolata ɗum. Sa tawi mo toon, o foolete. Ɗaccu mi fewjan ma. Sayku Umar wi mo bisimilla. O wi jooni ko lewru haaraan. Haɓe keewi ittude asakkeeje. Hannde Amadou Algaali ko denɗi ko gaɗuɗo sirlu makko no feewi. Nena jenne. Ene tawa hannde ko toon ñalli, ene itta maana asakkeeje. Janngo ndawa udda jenne, mbiya yo ɓe kokke Amadou Algaali. Mi taƴori ɓe njaɓata hokkude ma Amadou Algaali so wonaa ɓe mbayni Amadou Mamadou. So mbayniima Amadou Mamadou yaltat Hamdallahi faye jenne. So fayi Hamdallahi, o yalti Hamdallahi faye jenne, uddaama. Kettaamo e Hamdallahi, so wonaa ɗum a foolataamo. Allah anndi no Sayku Umar waɗde e wondoore mum. O jaɓi ɗum. Ɓe pini subaka, ɓe kasti ceŋle. On sahaa, so ɓe yimɓe ne njaha konu, ko ceŋle cuurtinaaɗe mbaɗetee kosam kaaɗam yare. Ene wona e reedu ma balɗe tati a hooƴaaka. Taal. Ɓe kasti, ɓe ngayta, ɓe mbaɗɗi dimaaɗi, ɓe taari konu Alfa Ba Lobbo Bokar o. Ɓe caawi konu o, ɓe ɓenni. Ndeke ɓe payi Jenne. Ɓe njooɗi haa ñawli, Ba Lobbo yeeƴi yimɓe mum, ɓe o ƴeewe kabaaru o. Ɓe mbi ko ɗum woni Ba Lobbo? O wi eɗen nganndi Seyku Umar ruttotaako. Hulaani en, wolde men e makko gasaani. Jooɗaade haa jooni o araani wonata. Yaa taw Seyku Umar jampaaki en taari fayi Hamdallahi. Caawe ladde nde, ƴeewon koyɗe pucci makko mbela ɗon kocca. Yimɓe ɓe mbaɗi laabi pobbi ene mbiyata sarondirde. Ɓe njiilo. Haa ɓe kocci kolce pucci Seyku Umar. Ene mbaɗi jimɓe afwajan, afwajan, pelle, pelle. Ɓe ngarti e Ba Lobbo, Ba Lobbo yo dimaaɗi faade Hamdallahi. Ɓe ndonini Hamdallahi Ba Lobbo ne haɓi caaji golobu ngu. Dimaaɗi ndondi, Ba Lobbo ne heññi, woɗɓe ɓe ne njokke makko, yaa taw Seyku Umar taaraaki yanoyi Hamdallahi. Ko wayno salsal ɓe ngaroy ko jamma. O yette faye maana Amadou Mamadou. O wi baaba, o wi naam, o wi mbari Seyku Umar araani ga? O wi alaa. O wi alhamdulillahi rabbil alamin. Kan. Malik Faari Sow mi wiima so neɗɗo yettaama Kane Fuuta ne jogii geɗal. Woodi de, Allah haalni mo goonga. Duuɓi 30 ɗi Almaami Abdul heɓi goɗɗo heɓtaani. Elimaan Bubakar Kan haɓe maɓɓe duuɓi 40, haɗi ɓe naati Fuuta kam. Abdul Bokar Ali Dundu Segele Fene Mala Tum Ibrahima duuɓi 55. Absalam Sik Mamadou Mamoud duuɓi 57. O wakkita gutto rewata hakkunde laawol somo yaawo yeeƴotaako. Saɗa salminam hunuko ma watta goro watta simmi watta coccorgal, hoore ma watta kufune, a yamirta kaala, a yamirta ummoɗa, a yamirta jooɗɗa. So naati wuro sakataaɓe ndogan ñallo e nder ladde ɗum leydi bilanka, jawɗi nehaaɗi mbaɗe nder tarodde, mbaɗane kelɓuli woto mende. Tan. Barka. E oɗon jamaanu kanko Alfa Ba Lobbo o wi mbari Seyku Umar araani, o wi alaa, o wi alhamdulillahi rabbil alamin. Sabi so mi woni nder ladde to a Seyku Umar yani wuro e ma wiye min jola, walla mi hul. Ɓe ceŋani haqqille maɓɓe Seyku Umar, ɓe nganndaa to heeti ndeke fay ko Jenne. Seyku Umar ari haa yetti Jenne. O yo dimaaɗi ɗi keettu keettondir, leeɓol fof yo hettu banndum. Boongi ɗi keettondiri, koyɗi ɗi keettondiri, caaji ɗi keettondiri, golobi ɗi keettondiri, ceeri ɗi keettondiri, baaraaɗi ɗi keettondiri, kaaleeji ɗi keettondiri. O wi yo ɓe ngoppude conndi yaltiri, ɓe kucciti e Jenne, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli haa asmaan o iiri, haa Jenne dartori koyngal gootal, wuro ngo fof hawri jamaa Jenne. Ɓe ndarni jeynge nge, ko aadi yimɓe ndeen. Jenne loowi toon fete fiyande muɗum felli. Hollude ɓe nootiima ko ɓe mbaɗi ko. Nani. Seyku Umar ƴeewi mo woowi nulde, o wi njahanaami nder Jenne. Mbiyaam min Alhaji Umar Saydu Saame e dow makko. Mi tuuyaaka yante e maɓɓe, mi dawraani yarde e maɓɓe. Amadou Alqaali mi nani ene nder wuro he. Ɓe kokkami Amadou Alqaali, kañum tan dañmi haaju. So ɓe cali mboɗo saama e dow maɓɓe. Kala ko tawdumi Amadou Alqaali, mi nanngirii Allah tan. Nulaaɗo ari haa yetti Jenne, o noddi jennankooɓe, o tawi ɗumen ne ndarii, o haalani ɓe, mbi almaami Jenne o yo jaabo mo. On wii mo, sa yi mbiyana min Seyku Umar, min nani nulal makko. Wonaa minen ko o haɓanno, o haɓanno koye Amadou mo Amadou. Minen ko min halfaaɓe, ko min jeyaaɓe. Min ngañanaani mo Amadou Alqaali, min njiɗanaani mo Amadou Alqaali. Hamo anndi ɗo wonaa Hamdallahi, ɗo ko Jenne. Caggal noon o jiimi e dow amen. Ko yamiroore tan min njiɗi dogde, min njiɗaa dogde e pittaali amen ko mbelaa ko. O ɗacca min mbayno Seyku Umar, min mbayno yo Amadou mo Amadou. Mande o naamniima Amadou Alqaali, so yamiri min kokka mo. So Amadou mo Amadou wi hoto maana, hoto min kokku mo, min mbiya min kokkaani. So tawi o heppi ɗum, o waawaa, o yiɗi ko yande amen, min jabri Allah yo yane amen tan. Ko tawri min fof minen min nanngira Allah. Ɗo Nulaaɗo rutti ari haalani Seyku Umar, Seyku Umar Hamad Sampulde ndaa ɗum o wi ko mbino maami. Wiiɓe yo ɓe nulan maana Amadou mo Amadou. On wi Nulaaɗo ya mbiyaaɓe yo ɓe mi yamiri, yo ɓe nule Amadou mo Amadou, ɓe nanngi Amadou Alqaali. Ɗo ɓe itti gorko jaaroowo e duuɓi, ɓennuɗo duuɓi 30, o yettaaki duuɓi 40. Ɓe mbi ngara njahana min Hamdallahi. Mbiyana min Amadou mo Amadou wuro ngo uddiraama ni, Seyku Umar uddi wuro ngo. Ene naamni Amadou Alqaali. So yamirat min kokka mo Amadou Alqaali walla so yamirat min calo hokkude mo Amadou Alqaali. Nulaaɗo taƴi koyngal mum maana yehi. Yaari koyngal mum noon firti. Wari o yetti Hamdallahi, o tawi batu Amadou mo Amadou no jooɗi, yimɓe ɓe ne pirli ɗum. Ene jogii maana metere 12 bagi daneejo. So mo ñaawa sariya ko noon waɗata. E deftere kaamil ndu, e geñewal ngal, e geƴƴilol ngal. E tabalde nden e jaayi silaamu ka ne takki heen. Ni o ñaawirta sariya, mo waɗi wutte makko gadda, noon paamirten, hamo huccita funnaange. Nulaaɗo ari haa faadi bato, feeci gaanol, ɓitti heen maana e gaanol e hunuko talkuru ndu. Hunuko gaanol ngol ɓitti heen talkuru ndu. Ari haa faandi Amadou, Amadou dicci koppi makko ɗi. On colle. Albarka. Jawarankooɓe njeyi ɗoon. Ɗo ɓe mbiyata mon colle. Ko joom kiraaɗen njeyi ɗoon ñaam golluuji jaamreeɓe haɓetenooɓe ɗo. Mon colle gayni worɓe koy. Albarka. Mali Paris o, mi wiima hitaande fof noon yimɓe tato ne ɗannoo de. A tawde gise. Duwanaaɗo ɗannoo, joom barke ɗannoo, kuɗaaɗo ɗannoo noon. Yew so duwanaaɗo on ɗannoo, yumma e baaba fof ndenndat, so a yettinnoɗaa rawane, Allah ko moƴƴi tan nde bonde so wonaa naan min mboorete. So a yewi yo Allah reen, yo Allah wallu, yo Allah uddit, yo wano wayanno walla ɓuro ɗon, ɓe pina ɓe nduusa mo. So e avion, so e train, so e laana, so e oto jola, o naata e ladde. Hay so waɗaani galle ladde, kanko teddin jinnaa makko wuri caggal ma maayo hoyaani. Ko duwa waɗata noon. Joom barke o ɗoon, sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof ngonata koye ammbondirde, hay gooto haalta e dow goɗɗo on. Ngonata koye deyde mo ngaddanɗaa mi rawane, ko mi yawi kaari tan ɓurɗaa yiɗde. Mata yejjite min wambuma. So ɓe pini ɓe nduusa mo, so e avion, so e train, so e laana, so e oto o jola. Tawa mo e ladde am waɗi galle wuro, galle ladde waɗat noon ko barke sippetaake muynete. Sinno jooni barke ko nammaari gaɗa wuro kawrude vraiment coccorgal. Kuɗaaɗo o noon, sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof naata nder suudu ngal, sere baafal coka. Garɗo wayndirde e makko walla addi leetere fof wiye koye deeyoɓe ngoni. Wonaa goonga, hol ko ɓe kaalanta mo, so a yettinnoɗaa rawane mette ɗe ɓe wardude ɓe ngartirɗaa ni. Allah ko moƴƴa tawi ɗo jawdi yeeyaama. Yaaru wuro kaari, kaaw ma kaari nen toon, baam ma kaari nen toon, tinno, giƴi en mahi, kajjinoyi, coodi galleeji. Ɓe nduusa mo, so e avion, so e train, so e laana, so e oto, heewa jola. O naata e ladde, o rewa tinndinoore yummiraaɗo o. O yetto, o nana koɗo ɓuri yiɗde nande e galle ko haa yo, o waɗa ɗoon balɗe tati kuddi ndi abboo mo. O nana koɗo ɓuri añde nande e galle ko. Saɗa yara jimtolode, woppu ñaat juuɗo fii sukaaɓe ɓe, woppu yewtidde rewɓe ar jooɗoto worɓe ga. So midi yoni noon ko min wottotooɓe neefere jamma galloore udde. So ɓooyi ɓe kuloto addande ɓe problème, nennene jawdi mbadda mo e goɗɗo arta nene makko wiye feere mum boni ko dabare. O wona ɗoon haa koɗa ngu natta, o ƴeewa laɓi makko, o ƴeewa sawru, heɓo e jakka. Mawɗo kalɗo fof yedde ɗum sippiro daro. Ɓe mbiya ko baaba kaari de haɓata e kaari, nene makko wiye kunudde ñaamete. Wona goonga, kunut ñaamata on. Ɗo noddi ñaam golluuji mawɗi noon, noddi keesi buso noon. Buso baali, albarka tuubayel, tokosel babar tuubaaji mawɗi, so maayɓe ndaari wuuro ɓe dono maayɓe daña mbaɗatno, maayɓe mbaɗatno.